Bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV amtuɓe yebde gande mon walla mbiyen gande ɓeega kono ko gande men enen ɓaleɓe en garti kadi taw eden garti e mo ganduɗa rewino e galle Pindi walla rewino e radio Pindi joddo gandal sukoɗo batti duuɓi mawɗo ɗo bangi hakkille eden e nder diwan mo Sangalkam kono eden e nokku ina wiye Ngenduf sen ji jaaden ko hay nder ladde nde tawno ko safrate ko e nder wuro ittete ko ladde ina wawi wona mbiyen médecine traditionnel walla mbiyen gande men ɓaleɓe hay ko windete ko ina yaada e leɗɗe ɗe ngoni ko ladde tawoyɗen o koɗo gollate to no gollirta no ittirta e fof on woni mo jodiɗen ɗo sukaɗo batti duuɓi mawɗo ɗo batti hakkille en mbatta joni so wona tottudembo o salmodira e bandiraɓe makko almuɓe makko kono kadi ko yeeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV Ceerno Oumar Ba. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah radiyallahu an ashab rasulillah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Wondiraɓe alpular kala ɗo neɗɗo wawi wonde e nder leydi ina wi mbimi e mbimami yo caggal leydi mi salminima mi tottima jungam mi wima assalamu aleykum miɗa salmina koreji men Pindi TV miɗa salmina Bamodi Ba on pullo mo moƴƴo onon fof mi wimon assalamu aleykum wa rahmatullah enen hande ɗo ɗo lagde witene Ngenduf inchallahu taala mi haalana mon no golle ɗe tout jarat bismillahi taala. ɗum noon Ceerno Oumar Ba sukoɗo batti duuɓi mawɗo ɗo bangi hakkille min jiɗi gartana min en ƴetti ɓokki hol nafoore ɓokki e ɓokki holno hutorete ko wawi dañade e mum gartana min e ɓokki. Eyyi Alhaji Bamodi eyyi sen kaali e ɓokki en ganduni ɓokki koko ɓooyi ko lekki ko gandanɗami gila anne mbamen ha joni heke dari te ɓokki hina jilla leɗɗe ɗe ɓurɗe ɓooye e leɗɗele he ɓurɗe yajde kadi ɓurɗe heew kemtanuji si en mbi ndenka sa ari ɓokki haɗum daña ɗon si en mbi folade neɗɗo si yiiɗi dañde folade e banggal ko wayno président walla e bureau mum walla e goɗɗum pour towal sa ari ɓokki a dañat ɗum ndax heki yaaji a wawa fottin heki towi ɗum wonko secret ji kalateɗi hen wonko secret ji gandaɗi hen wona secret foof haalate noon e média pour hande isi ala kulle haalen kala gaddaɗo nden nokkere heki ɓokki heki waabi jaaɓi heki waaɓi gooɓi heki waabi goɗɗum kin lekki witeke ɓokki sa yiiɗi ndenka hen dañata ɗum sa yiiɗi folare ke hen dañata ɗum bismillahi taala. jawti ɗon en paami no fammoniri en nafoore ɓokki ñiɓiki dariki pewki e mbabki jaaɓi kono kadi ni en jawtat ɓokki e gawdi ɗesi nandu kono wona gootum malla mbiyen ullundi e mbarodi nandu tan wona gootum gawdi ni hol nafoore mum. Gawdi nafoore heɗum ko ɗe gueɗe ko abbitike ko banggal reedu si en mbi reedu noon hata ko banggal ñabbu wayni ilisere en a faami walla ko wayni émorite walla ko wayno ndoho siti ɗum fof ko woni ko reedi kama banggal gorago ko ɓuri ko tampinde jamanu o hande a faami gawdi ciri ɗi heɗi ñawda reedu musando a faami ɓiɓɓeɓe heɓe saɗa uni ha lirɗa ha ɗumini hina ñawda banggal gonduɗo émorite a faami pinini ndi hinde ñawda ko banggal gorago kam ɗiɗɗaɗi ɗi wonno gollirte anani de anani ko ɗum piɓiɗi ciriɗi yo ko wiltata ko foleraji ɗi fof hina ñawda hina safra manam dal gawdi ñawdata ko banggal reedu nder neɗɗo o a kama banggal gorago inchallahu taala. en jawtata ha joni e nder namde men eɗen gandi belwel ngel sen nani tan koko weeli belwel ngel hol nafoje mum min jiiɗo e belwel ngel hande a ari ɗo belwel ngel wiite anana belwel ngel kala ferani yi belwel ngel hande mo holluma belwel ngel a faami ko ɗum belwel ngel kala nanowo belwel ngel lar ɗum ko moƴƴi anini koko yoɗi e yitere
fami koko garawi kadin e bangal bandu bangal lotgal kala biide pullu anda dum al condi beldi pullu wawa dum fewnirte dañande belwel ngel belwel ngel ka nyande alkames dabote kikida fami wonno sodirte wonno jatorta dum hada ara hedum han sodire lam sa wi belwel ngel hina sodire e gede dide hatati hina sodire lamdam hina sodire sukar fami hina sodire gawri anani kon belwel ngel ko do tawa ka lekki gandandam ki to wani haburti ala ka lekki ki belki liggade e pullo kala gandudo pullo enen fulbe sa wi belngel welngel bima gonga hande no hedin juude der nyaay belwel ngel ayi ko taare men ko fof ko belwel ngel nani dabbate ko nyande alkames lire e lewlewal ha yor une sukabe be cuwa dañde gorko fami rewbe taw ko ben unantama dum si pari fewne ha wondu ayuji alquran golleteden inshallah de sa dum lotima ko yi'ani ka ma hubbude a hubbat a daña daraje a wiltat ni ki belwel ngel wirtiri biltirta e bangal jawdi e bangal arsuku e bañere e kanande hen inshallah bamodi caski kanko okki isi nandu alhaali caski sa yii dañ gandal daleyal ar e caski yalla wo tawno heki wadi ko wite ko tonaki anani sa nani tonaki hina fuda dow caski wala hina fuda dow bowdi wala hina fuda dow lekki godki anani wi ko dum sa en itti lekki ha mbadda hen ndenka a fami wala ha dañanda hen bañre wala dañanda ki nyippata wuro wala handaña ha kaytaaji bangal o jillotodo kaytaaji dum tehi sa ari kintonaki wonko dow caski a hebat dum a fami a hebat dum yo bangal jaabi ki jiten sa ari heki on mo garita heki codaki ni ko foti sodiri a fami tawi ko bangal kaytaaji ma anani kama nyadde bandu tan nedde diwtak yenga ma jaabi wona yidum gi wadi hina log hina fooda moddi yengata dum yoni yengata dum diga ko yengata dum yengata ko dum ko o mo yikki yidi yo yeng dum neddo non sa yidi woto neddo yengma yengata mo isa yidi yo neddo yengma tan ma yengma kon ko jaabi ko non sifori a fami sa yidi dañ ko nyaadi ngona dow neddo wasma suusde wala jawdi ma neddo wasdum suus bonnude sa are jaabi ma dañ on sekker bismillah taala dum non en jawtata caggal nde famni en gila tuggude jaabi e bokki e gawdi e belwel ngel kono kadi ha yotti caski jabanten ko nde tawno docteurebe sa are mabbe e mbada ko wiete ko consultation woni ƴewngal ma non ko wadi ko waawi bimbi minen de ceerno Oumar Bande ƴewani min de min kul minen de ceerno Oumar Ba nde ƴewani min de cikkumi ko neddo o haalani minen de ceerno Oumar Ba nde ƴewani min de ko ceerno Oumar Ba tananta ceerno Oumar Ba artan minen sirlu ƴewngal bamodi ba se en bi pul ganden ƴewngal se en wi ƴewngal ma pular andet bi pular inete si ƴewngal dari mo tan ko pul hakkil mo yahata anani de kon ko min ko hono ƴewiranmi ƴewirtek leydi kama e kurus kayenke en ndiyam e alquran isi ke ceerno Oumar Bade sa ari mum ko ittoma ko warko wonti wite ko diagnostique larma laro hodere ma ko tarini ko takkini ko e ko moƴƴi hen ko moƴƴani ko hen yo fof dum non caggal ni jawtuden jaabi e bokki e gawdi e belwel ngel e caski jabanten joni ko ƴewngal be mbi minen haawi min ko so tawi are makko ƴewngal makko no way labdi ni a wiyat ko kalanaade hade ma ardi a wiyat ko gonda sababu ha jokkondirda e makko wadi mataw on haalani dum haalama en gartana min e sirlu ƴewngal ngal e hol façongaji ƴewngal kadi ngal batta ha yimbe be nana kaawa ƴewngal ceerno Oumar Ba eyi bamodi ba ƴewngal ko tawi ƴewngal tan hakkil ma yata ka e pullo nani eyi min non ko ƴewiranmi ko e neddo si ari am iddotomi ko wadde ko woni wadde dum ko diagnostique laara dum laara nder mum ko tayri dum ko e hodere mum kam ko rawhan mum fof ko woni ha ande sadu kuñ mun no darri ndora mbaawa fuddade pour mbaawa hebde e bangal safrugo nani dargal min dañen sécurité mawde gila dargal leydi nani gila dargal
e ndiyam yiɗa darnda e kurus kama e alquran e so min ceerno Oumar Ba ɓurumi ko wadde ko darngal e kurus kama e leydi a nani de miɗen jogii junngo juutngo noon inchallahu taala. ɗum noon so tawi en mbi ƴeewngal laaɓngal ko ɗum nganndirɗa yimɓe kala kaalɗo wiyata ko ceerno Oumar Ba so ƴeewnima an a malama so ƴeewnima no woyi raŋede ni yimɓe ɓen mbayi sohlude ɗum ni tawata e galle o ko rang mawɗo so yiɗi foftiyade ni ko ladde beele emin mbawi andude kadi secret ceerno Oumar. secret o bamodi ko weeɓi eyyi ko cella waɗi ko labde tan kama rewnude lawol ko gollotoɗa ko miɗo wi fulɓe enen fof haymo wona pullo yen fof yen dutta Allah ganden ko Allah rokkirta nani heɗen e jamonuji noon jamonuji cattuɗi musɗi nani neɗɗo fof ina foti wodde fulla immo e hoore mum reena hoore mum daña jawdi mum taw nde wondani e ko muusi taw ko wondani e janfuuji ko nandi hen anani daña ndenka kadinne daña cellal ɓandu daña ɓañire anani neɗɗo suka e mum nani reena rewɓe mum reena arsuko mum anani ko ɗum tan woni sekkere o ceerno Oumar Ba noon ko neɗɗo ceerno pour fof en anani inchallahu taala ko woni pour fof en wonnani ɗo hay pullo wona ceeɗ ala ko enen fof noon ko pour wallodirede e rewde Allah ko gollotoɗa ko inchallahu taala. ɗum noon ko en paami paaten koye nden ko caggal nde paamɗen ko yimɓe fof julɓe fof ko musidɓe innamal muminuna ihwa wattaqullah. joni noon a nani do ay alquran o ari hen wima enen fof ko en koreji ye en ballodir e ko moƴƴi ye en ballodir kam ko surata neɗɗo noon hono ballirta ɗum hoore ma ɗum walla fof ganda caɗele mum neɗɗo hoore ma ɗum suuru fo disma haaji mum cuura ɗum hen balla ɗum hen si wiima ko ɗum woni haaji mum saabi Allah an omo ari ha jungo ma wallu ɗum hen a faami ganda ko jakiri addi ɗum hen daranɗa ɗum hen ha haaji mum humta ko on de woni ceerno Oumar Ba min de ko ɗum gandumi inchallah ko ɗum ne erami ko ɗum moynumi anani miɗo moon wi kadi ni henen e lagde nde gandanɗami kala gaddaɗo mo haaju ma humto a faami ɗo sa laari ko ɓowɗi takki men e casɗi e gawdi ko nandi hen nani kala gaddaɗo ha loota lesɗe e leɗɗe inchallahu taala gonɗa dow amma ɓuura feggo dow sa yiiɗi woni less pour ƴiɗa ƴeŋgo dow ka ƴeŋogo dow tawi ko jawdi yekkirma kadi ka keɓowo jawdi ma nani tawi ko ndenka yekkirma kadi ma heeɓ ndenka ma tawi ko place ko nandi hen fof ko banggal ɓañiri fof haɗa wawi dañde ɗum ko nde nokkere gonɗen nokkere jabanade nokkere ɓoyde inchallahu taala te nokkere fulɓe tan goni ɗo inchallah. nokkere jabanade ko nokkere ɓayre ko nokkere ɓamtare ko nokkere fof jabanten joni ko ɓayre e goragu ɓayre e goragu ko gueɗe ɗiɗi certuɗi o yiɗi ko ɓay o yiɗi ko sellu kabaru majjum sa wi ɓañre e goragu ko ɗum gueɗe ɗiɗi gonɗen neɗɗo te heeɗe certi ɗo ɗe gonata ɓañre ko neɗɗo wonata hino wona debbo hino wona gorko nani place hina ɓaño joom hema hina ɓaño a faami nokkere hina ɓaño wuuro hina ɓaño debbo hina ɓaño gorko hina ɓara ɓiɗɗi ar hina ɓaño taw bammo ɓañaki babiraɗo hina ɓaño taw ɓimo ɓañaki nani neɗɗo noon hono waɗata ha daña ɓañre tina ɓeɓe gandaɗa ko kurka leɓe daɓɓoyo anani ɓañade a faami a arat daña leɗɗe belɗe conele belɗe gonɗe ɗe ko gollirte nani ɓañiɗa ɓañir noon waɗanta ɗum neɗɗo dowdi wondani ndenka mukko ndenka noon mo haalni mon ɗon ndenka dañete ko ndenka fewnirte nani waɗi leɗɗe golleteɗe ko wayno ɓowɗi en ko nandi hen dañete ndenka a faami banggal gorago noon mi wi'imo reedu gorko jogui goragu gorko reedu ma si sellani tan goragu ma a heɓata ni poɗɗa heɓirde gorko noon si wiyama gorko tawta ko goragu mum dari gorko si goragu mum natti ɗon won natti wonde gorko ko inde nde tan woni ɗon noon hono waɗata ha kisa walla ha mucca e ɗi janggoraji goragu gonɗi hen a faami ko ñawdude nder reedu ma ko wayno hémorroïde doksiti e ballottement ha yalta te mo haalnimi ko ƴitta ɗum ko gawdi ƴittat ɗum kama ko nanɗi hen anani de joni noon leɗɗe gorago moƴƴe keeɓa ɗum goɓa gorago ma kebloɗa ni mbawɗa heflude e joom suudu ma anani de inchallahu taala te sa ɗo ari ma yi ɗum ma waɗ pratique jiiya ɗum daña hen résultat ji mawɗi alhamdulillah min dañi hen résultat ji mawɗi banggal gorago banggal kayitaji ko nandi hen ɗum noon ceerno Oumar Ba to banggue kayitaji jiɗɗo yaltude e nder leydi e jiɗɗo nattude e nder leydi ɗum noon kadi ne gartana min hen han hannirtu ni
bangal kaytaji heewi caɗele hannde yimɓe ɓe nganndanɗaami heɓe ɗum jogii caɗele te alhamdulillah kala dewɗo e junngo ceerno Oumar Baldé si haaji Allah amma heɓ kaytaji kibirɗa ɗum bangal noon ngol ko geɗe ɗe sekkere mami okkiri ɗum yimɓe nana ɗum woni bangal colli daneeji woni pigeon ji ɗi pooli daneeji ɗi diwoji sa en dañi 17 daneeji ñammine e gawri wuro ngo gawri ɗo remani ɗo e leydi Sénégal enenne de si pari winde wonko windete hatumere on secret motta ɗum kama inde ma kama leydi ndi ndi gonɗa pour jeddi heɓde kayitaji walla sa immima ɗo leydi ndi jiɗɗa yaade pour heɓde kayitaji ɗum si waɗa motte ko balɗe 17 inchallahu taala acca yaaha si accama yaaha an hoorema ama tin ko gandanɗami sa nanni kayitaji ma ma mi noddi walla keeɓa message mbiya heeɓi kayitaji ma walla sa nannani kayitaji ma fotta neɗɗo wima aɗum walla ma daña kayitaji ma inchallahu taala anani de inchallah artude nder ɓesgu mum anani de tawi ko debbo o kadi kama gorko o debbo o ne yiɗi gorko ene wawi noɓede tawi gorko ene yiɗi debbo kadi ne wawi noɓede te wona noɓe lorata neɗɗo o yiɗanmo kala ko jogui peccon ɗum a faami ma holnumo ma suurumo ma tottumo ko poɗɗa ko hebde mo foof inchallahu taala te jaam fo wotta hen bisimillahi taala ɗum noon joni joni en jii kadi ne ko wayno neɗɗo gonɗo e nokku yiiɗa ummade e nokku o tawane liggo ɗon tawa foof ko ɗon dañata tan waɗane ɗon duwaw mum eyyi ɗum ko ñippede ɗum ko ñippede ɗum sa wiide dañ ko e caski dañta ɗum walla e ɓokki wonko watte hen ñippe hen daaje e nder ɓokki walla nanni e ka luuru ɓokki si waɗama ɗo ha wonko waɗa hen inchallah woni gollirte secret o laytaki noon e si ka luuru ɗo ganmi ɗo kala mo nanuɗo indema si haaji Allah neɗɗo suɓɓittakomo banggal jawdi e banggal bureau banggal goɗɗum o goɗɗum inchallahu taala nani de inchallah ceerno Oumar Ba en gariɗo kono kadi en gardi hen haɗo nde tawno kadi ne ko weeli ko duumataka so duumato neɗɗo ƴettata ko paquet sukara waɗa e hunduko mum hol wasiya mo mbasoytoɗa almuɓe ɓe e ayawa habrirde Pinde TV gande ɓaleɓe walla gande mon ɓaleɓe tawa ko ɗo e Guendouuf eyyi bammode caggal yettude Allah e julde nela sallallahu alaihi wasallam lawol gongol min waɗa henen ɗo e Guendouuf e wuuro fulɓe wuuro aynaɓe eyyi heɗen mbiya neɗɗo foof ene foti wodde fulla ha reeno hoore mum neɗɗo foof ene foti wodde fulla ha daña jawdi si jawdi ndi ari wasani bonnu an hono derirta jawdi mum nani de neɗɗo ene foti wadde dañde ha dañde ɓañre nani daña ndenka reena ɓesgu mum reena hoore mum nani si dañi ɓañre hono renirte a faami si dañi jawdi mum kadi hono waɗirtandi a nani de ko heddi ko woni miɗo wi enen foof ko en julɓe yen kibbito Allah a faami ɓesden nunɗal ngal nani yimɓe ɓe gandanɗa ɓini gara e yimɓe he yo haaju mumen kumto a nani min ko ɗum jinmi kala gadduɗo haaju mo humtat bisimillahi taala a nani de miɗa ñagano enen foof yo Allah waɗa Sénégal jaam heɗen gabbi e ɗi dumunnaji élection ngaji e inchallahu taala kama en ko nande coupe du monde uji en inchallahu taala yo Allah nawa men hen inchallah Allah okka Sénégal ko foti ɗum ko hen tottude inchallahu taala te ala kulli halen ma Sénégal dañ hen hawtade mawde na dañ hen mawde ɓesdade mawde bisimillahi taala ko ɗon gaɗaɗen joni ɗo banggue coupe du monde o aɗa jogui hen gandal ma gara hen e numéro ma mo keɓeɗɗa o e holɗo taweɗɗa eyo banggal coupe du monde inchallahu taala wonko haajuji wonko foti Sénégal foti waɗane mbiɗa ñaagui Sénégal foof inchallahu taala si ɗum ɓuuri ɓattita mami yaltumi haala hono ɗum waɗate kama sadukuji ɗi gandanɗa podde hen wadde si waɗi ɗum inchallah Sénégal ma yettoɗo foti yettade te ni ko yahirno kane inchallah si en duysiri bisimillahi taala ɓerɗe goni goote ma Sénégal yettoɗo foti yettade beele aɗa yi Sénégal ma naw coupe o eyyi mi wita Sénégal ma naw coupe isma yettoɗo foti nawde ɗum inchallah ma yettoy toon bisimillahi taala si yettima toon ma wonko waɗate hen ɗo ɗo rewno ma rewte ɗon refti hen Sénégal ma yetto final Sénégal ma yettoɗo foti yettade e banggal e final e banggal coupe du monde omo gabbiɗen inchallahu taala min jii ɗum ni nani min mbiyani noon ma hebde kaf so isi inchallahu taala si yettima ɗon ko banɗen ko e kane may enen ɗum mbadde ha Sénégal heɓ ko foti ko hebde inchallahu taala numéro o noon ko 77 262 58 44 77 262 58 44 heyno ɗo lagdi witede Guendouuf wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ɗum noon Allah jarama o jarama on woni ceerno Oumar Ba ganda joɗɗo gandal jilliɗo e nder leydi Sénégal taw kadi yillini ɗum toon ko almuɓe mum labtude famde kadi ni ko nafooje kewɗe o jogui hana hanirtu ni en beltanimomo hana hanirtu ni
tongode makko ko 77 262 58 44 77 262 58 44 on woni Ceerno Oumar Ba kono tawden mo koye nder ladde nde tawno ladde nde fof ko hen dañete nde tawno so wuro weli ko ladde jaara ɗum noon ko Allah jarama on jarama onon yeɓannoɓe ayawa habrirde Pindi TV caggal to ko Ibrahim Thiombane Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mo